Tito on the TV. Yo Allah sure Tito on the TV. Yo Allah dan the light Tito. Bandirabe musibbe tedube hedi be randabe ngurdam bandirabe fulbe yarobe biredam tuftortobe kaddam wobe fode kedame do kanku en garti wadane badano den da tawno fulbe ne kewide wodi watti ko wawre giya kono so hunde juti ala ne wala kono gonga ne tawa hande non do e der Tito de TV eden bismi jalal mongal jabirgal mongal wakiraake dasiraake waketa jabalabe daseta je cioduli mabmu yotake botari geche yotake dalugal tanum juntel jabari nango feyna so wi non ngunya mabbu mabon noddo garaji talla watru gude cenyaade mabbu mabon noddo bakke watudum lode onnon woni alim gise buddo lorirde occiti bandirabe musibbe ko nalanke ngana so tawi ko do bange mogo o mo humpiti kono kadi so tawi ko do bange yela do bange nalankagal o mo humpiti sanne dum non ko yodi ala e ndaranam ne tawno fulbe ne ki wiidi wiidi gonga wona gonga hadata gonga wonde gonga ne tawno gonga gila dawa day ko gonga tan ko makko ko ko gonga tagani non gombinde kono tagaron gombinde ko ko jogoron yiden ko bismillah gorko ma Salam alaikum adana Jagal salmi nango hande mi alan mala wala mabija Ama dunya nem bayni mi futa Bodati di mbodo yabani abija mango ne Yande tachu mi mayel di boli tinda de bambago Ni ala yitimi to e mayel di boli Tinda ni mi ko bambago mango Taw mi don kon jati genyu masoro Di bojalo ko itende ni mi bambako a gitam go mi ala yel sare non jaram men jati ge pulo pula do lamdam ko nyaden kumpiti mi dangal non enen kumpiti mi dan ni be no mbay tam ku dende la dela oh Amadou Koumé na njaban ni la woli voir Billahi wallahi mi la ba ma dal ni an ko bam ko tampu be de la de ala do yumala ba ba honda Sagata yalta galé babo Yaltiri kori utoy de chadele kame basal Mbala yembe danya la yenra dog dog na ila de ngalu La ila ila la Ngalu tapini
Amado yang dani be koi champion delade. Soberne ma fedia yi chadele gale baba ma. Ana yati gale adusira mandi ya mwi mandi kela mi ala wadjanje. Dumko akune ma enene ma adusongo nejo. Ama dog dog ne inder biro ji ngam yi la de gole. Odogani jandi loji sabu ko chadele oyo hiri utoy dendelade. Mako jate ba mako hude o mi joko da ci tagal mako dan yan ko be tampi woni ende basal dumino ender galle babirabe ko don pettinde wi libi o libiya. Amadou nde chadele dume galle babirabe woni en ko don petinjo lelade kedde ngo mayo lala woni en besnguji mumen nana jodi me chabbi dume na jodi woni hen yumirabe mumen bi ko mayani ko artobe yayne yurmini taw ko kedde may lade yalla kedde may mayo noti don be biata so tawi galle baba yidini mo koyere wara nyando winde so tawi en garti en andal holko wadma inspire e yimde bebbe gandanta hore ma yahobe don do topata marmalle njiani nena njiani baba do biar lande anda di mojo kono bi mojo yandu hore mum ne tawno dangal hay sinna hebanen ko poreje keba hen gandal holto odon sus d'inspiration aranma an ali gise boti fi amadou alla jarama jarama djedou a djedou o do inspiration ne ariam en 2018 nde suka be diaspora rendoube yetti engagement mou men na wame Côte d'Ivoire be mbi kam ali gise mabou bin namdo ma bele jidda rewde koy avion wala ko les bi mi mbodo rewo les bara jewa chadele dani yan ko mi rewbe les bidabe non minne kadi bodo wada aventure amadou kou men dewbi les ndimi lawol ngol hakkunde senegal e Côte d'Ivoire kono hakkunde mali e Côte d'Ivoire ni musi kala posso mo garda nandata ko kalis ha nata ivoire e Côte d'Ivoire non se mori seda woni hen kadi so tawi jole auto ci nangata ma wof nang pour nangirde ma ko don fulli non bi ladde andabi mo joko bi mo jenaandi hore mo woni nyalo maaji modi yeba video bondo kurbini do metudo dan ni yanko bam nanganobe to e libi en leftene torle e jogade seylam goto mo ganduda hore ma yi koy laade he ko hen heddi wiire ko amadou gise min biira mamadou fat soyel ci debbo mum acci sukabe mudum ko wobube de wi yahi de min hewbe amen bi ko wonani gonga fodde ndo min gowirnoma fodde ndo min gandirnoma amadou inspiration ne ardi kadi e ganda hormade hen saaji dan yon ko be gonay ladde de deysan be ndanya seeda mabbe cetta kuna mabbe nelde galle so bine di wodirabe rewbe be bere famdi walla kari fa ne do dum do fon non ne do ne dum do to be ngana be ngurde ladde hen sahaji ko ma joomen keba chadele walla ration gasa ne joomen ciftoro wonde wono no be ladde sa noddi wonda hebi joom ni negani ittude hen hayso ko chapan nay walla chapan de jeegom wala dum credit wi ma wonda jaraama dan dal no musi sa amado yam ko don bi mi ladde anda bi mojo kono min koy mi laaba ma bi mojo ne andi hoore mum ne la der le jereene ye wa hay rewbe yonta be jambare be joni ko danni an ko be jeyani koy mabbe be pijirani koy mabbe ne la der yalla jereene a balen danni ya
ko be meden yurmo den dani yan ko be mu e mai futaji meden hati kinjodi e mai jumaji kame jamaji o amadu be mai obituji kame kolaji no pemba di rubingaji fora suje der futa toro men so alla jomam dan yan ko be men ko jambareve non tigirigi den yankobe men ko jambarebe ko Aline Guisse boccitido ne tawnobe bi denno tobo tobota ilam ila chafatel jigora yabbe ladde moro gorko pullo takko debbo pullo tawone tupi ene yonko kocce goleje ne pola dum kala ko gorko pullo wi ma tawr ko way wadde tigi dum non eden gandi ko gongo tobo dana tobo ilam dana ila kono non ko yencinte ko woni ko ala dum wadi non sayi eto suji joddi ayi galleji joddi di ayi ecolaji di ayi dispensaireji di andu wonde ko sabo di sababu te kala ko sabo binani mojjani sabo do non ko dani yan ko be dum non dani yan ko be respect a vous su dum be ni Aline Guisse hande hewbe so tawi ndi ma da fali gitaro ene jogo kawi sa sanne ne tawno hewbe gandirama to kote gitar to gandirma koto kote comédie to Aline nalan kagal bereka tawdu dum e galle bama tawda ko be ene koda tawda ko be ene jima wala tawda tigirigi ha joni ko be ene konga wala Aliou tawani dum artan Allah wadi dum nalanke kadi holko hadi Aliou heddade tan e wadde komidi wala biyon wadde mogo nata tigirigi nalankagal hala ko heddi Aliou era hoda ene yima te kadi adandi ko nalanke plein wardu wati diji Allah jarama jarama ko adi fo dum ko lowdi Allah ndi Allah lowi min hande na lankago mi tawani maximum tawmi galle do ko diine ada jogi monen ko hafiz alquran tawmi don ko hafiz ji alquran alkarim labbe ciar ko min Allah fecci woni jolode wona do bangi nena tawmi na lankagal wona do bangi baba ala ko lowdi li Allah lowi neddo do Allah jola wada lowdi mudum kala Allah wadi kam e lowdi mudum e bangi mogo ko dum don pudori mi kono non bur jogi isu argo mo ganduda don e galle baba he hono dum way isu argo dini hawni ne jaldi dinani non hare ma wonde nalake ka torla do ha tonkuda dum musi na sande kono non tiagalande bandira be kettiyen to e tito de tv ma dan ko laabi ko be gandi yen wadi no saha de Allah lo rem lew ndido de saha ko ciulel mi nanama qur'ana banni hen dumu na jaltumi badani ecole banni hen dumu na jaltumi kon non so tay mi wadi problème uji ton baba mi go terde mi so reddi kam mi ngabdo lik gurnu akini mi jogi hakkum de galle do te so bodo ngaylo mako joni ci kraa ko mi dum na djum ko wiret mbi mi tan ngabba mi ko do rom del mi yima mi yima mi tampa mo jogi sawru mako mo heburi sumi telli mo fiyani ba ma ba bogar ma bogar ba bogar wallahi bogar sanju ba bogar sanju to ci non bandiraabe ko kaawu wallahi il faut ngando dum don de tawno be jidi do balli ndeysan ba mako ko mamam tan ngadde woni ma bogar sanju do non joko dije du jonno sumi dogi no ngandi mi yimi don jimde yusuf nduren baba mare usman ahmad jobel habi fuddi mo ngonde mi noddina anta bilali ada wada mo moral yono so mi noddini gogom ko nan don gogam non kanum ne ko jalni do gogo kadja mabo o umoro na kanko jatto o yebi jip ha wodo mem do ngandi ko babu mu jewor so mi jipi non tak babu non kanum ne tagal de noddini mi de yangandi tasio mum jippo mi arta habodon mi daano ha erbotar yalta do wotto ina yari non ne yari non ha Allah wadi kango de san mawdo o yalti aduna isa keddo di mi don e dinaro debbo e gorgilabe e seruje freruje ngonni hen be mbi do non kambe ko mami jangatan kanko grand frère o Musi mi nan kandi njinmi ko nalan kagal kon kanko be jida taw mi jida ko mi janga kalde cede jangoyde be pierre kam mi hade botare galle mi hade hirade galle
adan di yumma de san ko jurum de re biddo mbodo wadi remarke haran goto mbodo wanno fak de san on sahabe terno kam galle sambot sali jangudi ko nalan kagal tan bi mi jimmi teatro on sambo wadi wuro he teatro mi badare dingiral wuro go ko doné boynaaji woné der gombi pinidi don wallahi gom wala jogi don gom pinal e wi pindi gomu pindi ndeysan mengindir non doné boynaaji ndeysan di passage mi salmi di banam debbo seyni saaro sar ko min ngon non sa seyni saaro tonto safina fiam wallahi Allah wadi ko modme dum ko tiagal so mi arti galdo so bilsi mi ko ko grand frère so fil tieldi am tan o fekkam te o fiire bondo fiano kam yemi jam rek ndeysan e haran odon mi ñallane galle ne musi nenam sabu suka be fu na nyaama te ñaten wi ko haran haran wi ko yeen be kaar seilma ndeysan ni edde ñalom ndirti mena galle kam ko nenam fuunti bu wi kam jam ar sa dirto jam ma ngarbi o rewri mi taara to yemi diw taara de diwni mi taara to oro ke mi nyaame are dam he toli min jarbi ndiyam o yidam mi diw mi ya so wana non alfa mo wono fiyakam awar kumi ko ni diwru mi jartu mi don ko poode nure non ha Allah wadi hen sutura mudum be nan ni mi moniser metallic waji gorni wi mas cham après ngon mi mudum mudum no goto ittimi don wadi mi teyba tayba ngondir mi ton tanko animation ji menon kam alhamdulillah mbodo janga metier o mbodo woni hen panda 7 ans mbodo wara moniser metallic kallo ki men bawgo tigi ah bon ko mbodo jogi metal mbodo jogi metal mbodo wodo mon ko mi moniser metallic plein do jira ngodo soudeur metallic hay vi légalisateur mi wadi woni ponoje bari mi dum pendant 7 ans deri mi bi man kan dinon acci parmi nala kaga ngal direct ni aliou nadire théâtre ngon me théâtre pendant bo de ce qui se me djoumani ko en 2003-4 environ nan ni hen do le fouta min kebi goma ni yirlo der fouta e ngon wiye timtim fedde yit hadama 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 yaade tool mbele kuri o wonani hakkone ma e berbe ngandal ma kanyoni mobe mabbe tiagal de biida wonda acci metal gal ada acci fofa feltina de théâtre e yarani wadi nde taw non kambe arandi enen fuute de nesi nesu ngotu so tagi himbe be paman to papa pada do sirsu jinnabe ma be jabata accude ma nyaa ma kollabe hakiga kolliran bi hakiga kan non ko mi force nde taw non ko Allah subi am dum don wala ko Allah loyi am dum don te kadi mbodo andi so mi wadani o tan pour su mi hankanti wonata se woni ene wa yawta e on moment so yanti o don moment hankanti hakille su fendi ma wo gandal ko kadi san oga baddumba mabbe bodo wadde mabbe kanko jinnaado faamani kono wadi jour koto kanko alpha grand frère mo holno faamiri e min bado non théâtre goto jamma wonno koy ar kambe ko be élèveabe on sa wonno e min bado école to théâtre jamma samedi jammo yebi théâtre o yebi o yi théâtre ma taw yi talent on ndeysan min ngarti so min joodi no fami joodo ton hajtoro ni o wi kam ha o yi hanki bodo wala tayat bo jogi talent me o yi ko mi jangal ni be pudi fami ni hakkille jinnaado fudi deji ren di jeedo ko ni ngol me continuer affaire o ha affaire yo tile tile ni way o randi parcours o de juuti kadi hande jidden yewtude ko ko fewte nalankagal ne tawno to tawi ko to bangge pular o wala so tawi ko to bangge tigirigi mogi yankagal gal hande hewbe en gandi alin gise bocci ciidi wodi hen marque empreinte mum wondo rewa wondo refta won ko haba won ko hatta ha bawda yettade de jittida don do bangge mogo won kono non elle amour mo jogida e nalankagal gal ala dum hay mogo ari gise mashallah dige yettude Allah won ko Allah rokkine théâtre kono kadi won ko heba e nalankagal gal yettude Allah alhamdulillah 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 rabbil alamin en kebi connaissance kewde bangge mogo kono kadi en kebi sutura kewdo hande bangge nalankagal gal ali wawa non ko jangudi nalankagu me won ko sutura ma kebden alhamdulillah yettude Allah ko bawda hande he bawdum de non nalan ko mobe non do ba hodde guitar en kal te hodde guitar en hal c'est pas donné à tout le monde won hen ko de guitar ko so ngare hal te ala sago de ina guitar on jogo fartange wode hal
ko gonga dum kadi ne wodi wonon ko no kewmi wirude mani ha joni eden janga e guitar o en bawani kono non yettude Allah won ko Allah kinen sudoro tigir keden bawi jorade palino den guitar o ko den kadi naare ko naare noppi bon amour mu jogi me musique o vraiment ni fori tay ko halde Allah kono kadi hande mi yittani kanje metti di fo nawdu mi sa fawna ma mogo a fawna ma naran kaga rol ko ci worra o sa hande sa rena ge mi subo nalan kaga ngal nde taw non yettude Allah no feewi mogo ngo ne heewi doole yettude Allah kono non enen fulbe den manki nangirde mogo do podde dum nangirsi yida wiido ko nalan kaga ngal burden jagude mogo ngo nalan kaga ngal nde taw non hande ada waawi noddirde himbe be bangé théâtre be basma notade mais sa noddirde be bangé musique wore burama notade ko te kadi bolo siki digidu hande won ko badden e théâtre mais himbe be won ko buri welte be théâtre ko ya wat be njala so be pari pari hen peut-être message musique o sonate mabbe e be bay wurti dum ko juuti ilay barke nokos barke rasulillah dum non ngaddana min juuni juuni morso goddo min kedone haadirte ni yalla rendo go kadi weltoro adin gise boccitido hande ko DJ du e kawm en jey manka gidam gidam ay salam ale ma da gidam balle nani ay salam ale ma da gidam nani e nanganam gidam no ti da min wel cinta gam jamma koy nana jenga ni na ma da gidelam ko de kan nana nya ni na ma da gidelam ay nana na gidam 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 nani e no a pete jamma jamma koy na jangi illa ye wen na ti berna le mi mi jere kam walo non billahi min mi ya ni girela kedi ni ya ketindi mi non yow nan mi cheng lale gidam yara hay pasti makuni ngura mi gidam parfum gidam balle uri mi gida yeti mi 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 girela orang ngono da gidam awa di kam yewe nena ije ndaw gisun kum min dina wet gida sey ani gidam mum yewe ayo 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 gidam kala ko jidda mbara wala oto wodo to mi yene noddu mi law bebe ngarenji mane mi giram ko don labam nangani mi non sawali sawali yo sawali sawali jam sawali sawali non do ke madam sawali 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 jam sawali sawali non do kemaram sawal sada yillo yillo galo sada jippo jippo galo galo wara ni mi gari gori eyo galo jindan mallata do kemaram sawal ngalji manna Bebe foye hewde an woni mo chubi mi gote e berndam so wana an wana ta goddo girela lay wallahi so wana an wana ta goddo non insallah rabbi jomam gidam ti sera la mer de mes enfants gidam ngona yimu suka bam dena nami bes ngam ko njimi ko mi alfinma
kiliko inundali nde van gidalam wata bensina gidama wata wainu gidama billahi wata dacho gidama ido weban waiti berne totuma totima aduna e allah rabbum gidalam tamba kay moro leza wane ko gidaba yari ma yo kanka wani seri ano samba gay leza ano yidi damba damba yidi ano sai label kanko wani gorko mo siure wasi waye jalta be samba ngari mayo damba ko nyane mene murte diweli non te diweli dije du sedi mo de weli kali du jak sedi no ma ko ite diweli abdu kamara sedi no ma te diweli gidam tawda ja sedi no ma te diweli te ila gal ne weli ko we bani no idalam metuma halanam billahi minni waluma idalam ne anko metuma izar halanam samar wali min waluma ye mekaw min won ko jahim ko ada jogi inspiration do bangi gilli me kanala ke boddo no bari do tout même mais parce que mo jibata e gilli ko kaw ti a vécu beaucoup de choses à travers de l'amour. Mais qu'est-ce qui se passe? Bon, adan di djedu yidde ko hunde de ganduda ko wuraande mawdo goto ne meedi namdaade mo bi mo hol ko woni mere e medjalde o wi kala do gilli ngala ko dum woni mere e medjalde bi mi ko tagi mo yidde dum non o wi kam aliou o wi kala de ka yida ay hata ton ko mere wonema so tawi hande djidu filmi alindise ko yitte so wala no yitte ko mere do djidu wadde non kala do gilli ngala woni mere e medjalde kala do gilli ngala ko mere ndar dem tawden djunjun hay so suga sa yemene dum gilli sam berde mo wuditto wel to weyto kadi dahmi to hen alin gisi inspiri ma min debi de burmi burno mi inspirade ko e jimul nene de taw non nenam ko seylam nenam ko kidam kadi nenam mo do wi de carrière ngurna mo fof ko e nenam baddo seyla gamel min wadi no hanenam jawta mi wodi sodum ko don tew mi wi de mama mi ne wero ki don nenam jenam manja mala tan jorel ko modi bay jenam gise nenam kecho berne babam ko jurumdero nenu nenam wodi e biddo nyande babam nyalti aduna komi boba kecho moti dani lati baba lati nene lati kaulati balo nenam ka gotum lum tum mala dijene batumi akile ndar mi debore du jawwe mbeda nenam mi jambulte mako so nenam na defane sawere du mu nenam na joga ne sawi mere du mu dije nenam kadine upane sawi mere du pete jamma mi titonde tv yo alla sure e titonde tv yo alla dande bi light titonde.